Ah d'accord. Wow. Oui. Machallah. Allez, on avait préparé tout de nuit. Effectivement. Comme une boîte. Tout serré. D'accord. Dis-nous de Ousmane Oyano. D'ailleurs. Allah saluta mia. D'accord. D'ailleurs, nous avons les sorties de marche. On va les mettre dans le temps de matin. Jam wala jam kan. Ada balik malu boleh sentir ada de reculer de côté. Je sais pas. D'accord. Capable de décourager pour le mariage. Pourquoi cette question? Non, c'est juste que je suis balik wanani. Ai c'est le lit de jam Baka ko ni jadi hawita, je sais pas. D'accord. C'est ce que Bernard Valente. On se va bien au Californie. C'est sûr. C'est sûr, voilà. Alors, tu l'as mal. Je vais pas le demander pour vous. Mais attendez. On connaît la harta. Mboɗo wawi wiidem sinno wonano an e gargol ma doya e galle tawa min wartiri on sinno wonano an kala min yalti wuro ngo kono noon ummake ma Maquillage, c'est sûr. Ah oui, mais c'est non, an. Des bonnes voilà. Parce que musique ko fof sumi yimata. Fof yimata. Wala andi non andi fuddima andude tigiri. Bon, mais c'est normal. On manquera non kadi dum neddo tan daro non tan fama holko wona yam. Ɗum kadi firti ka wondani yam tan fijirde jaaɗe mi aɗani jeewa holko welata mi holko musata. Mais c'est normal. Adam sa ari magare. Normal en ɗo foofu en pijjat en jarat. Saha sattindina kam mi jaa. Par ce que tindinmami e ɗeɗo balɗe hayso mi haali haala jaltiɗo. Amma so tan dejja. Waɗanda yiɗa ko metti kam. Waɗandema ko gonɗa. Ko gonmi ko haalanmami ɗo ena kota. Te so mi arti en jewtide no feewi. Boy selam. Welade ha welade joni ka jonta. Ɗon mbiɗa de. Jeyi ka jonta. Noon onon famde fof ko onon noon tawi ko gaw kala ko waɗa ɗon kon ɗo gonɗa ɗo koye ma heddi kala ko teɗenɗa heɓat. ala heddi. Ah oui, par ce que aɗa wiɗi yidde noon. jaram tijjide fof ko yidde jeyade korna. Mais copain min omo jiimi ka yiyani quoi. Ko ɗum hen sehil gogo mum kaali ɗum kumbis cewgel ngel est ce que yiyatno dardan mani
Ah, jewtidaki ko yimma de ko barɗo e ma ah wi ndeysaan foti won noon sabu min mi welani hannde yo gelɗo kañum ɓe ɗum woni neɗɗo no wonda e ma taw wondani e ma quoi joni woni ɗon mo haalda e wonɓe France wonɓe États-Unis ɓañi man seeɗa min gonɗo koye 6 baɗɗo fayida noon 6 holɗum ko kalɗon layat ɗum bo fis mi anda sa yi ko jiimi ko oɗomo sehil gogo ma woni ko bis kala no ari guite makko koɗi koye Amadou Jamma e ñalawma an non mini kam mais j'arrive pas à comprendre an mi meeɗa mum haalande amina mbeɗa kam ɗum haalan kaali billahi wallah kono wallahi komi kaldirɗo mon hakkille hakkille kaalimi kono kumbis kam ni no ƴeewirat ma somo naata galle o so son jooɗima e saare ni tan no werlotoma yitere wona yidde tan kam ko bardu o kam kala no mbiɗa mboɗɗo tan yitma konko jokki tan non so leli seeɗa mi on haala non dumo vraiment min keɓaɗa ko kabbuɗa kono aɗa weeli ƴiƴam haydara joɗɗam tan e yonte non kumbis kam ni dede guide kam yoto ko guide kala no tinnomi ɗum law taw noon biftim boyom fiya ɗum caggal mais kalsi ko men men wona cuudiri noon walay sono ko mi wonno Hoba? waɗa ɗo heɓani foof min je te le jure sono ko mi wonno tawno ko billahi wallahi mbima barke sik altuma ko tuusanam heƴani moon min ɓuuri ƴeew kala debbo jontaɗo ko caggalam dogan warti ɓuura min wimano boy rewɓe wonɓe ɗo ɓe rewɓe ɓurɓe c'est diamétral o mi fusat hoore nde kongolam gotol heƴani guel ɗo boyi heɗon mi haalanma jarani haalde hande ɗo o ñalli so yaltomo hoota nde wawi makko kalnama ɗum guila subaka wonata o kam haala tan hade o jaɓa guila subaka wonata billahi wallahi an kaaliɗo waskama ha aɗi de calmini gawle bara jarani aɗa landoɓe min tan sa ari kay an aɗa yoodi jara wadde seeɗo e aɗa filosofe o moƴƴi o wawi yaade ya chéri hande noon komi jinnoɗo jewten an aɗa e lawol ya ha garta men jawta ko kalantumani ko ɓuranimi laawolon ngol laabi sappo ala mbeɗa welam a majjani minima en ɓeɗa dadde cuuɗodiral hakko nenen mi woni ɗum watindiman kala ko ngandumi mi haalanma kala ko mbaɗanmi kadi mi haalanma an saltiɗaɗa ɓurtade ɓe gacce artuɗo hana nande sik aljuma paynol mi anda wallahi ko omo dow ibo an mbaɗo yara way an ɗoftam tit o ɗoftoma ga kumbis mbaɗɗa sen Ça va, mbaɗɗa Maodo? tampere Barikalla. ari kalla kay Alhamdulillah. e aɗan tan kaalido en layanimi nan mbi an kala garɗa e galle haɗa kam waɗa regard haɗa kam waɗa regard tar haɗa ƴiiña haɗa kam waɗa regard eyyi joni minen fuɗɓe kam regard kewɗo daari so kewɗi tan ko yidde werti ɗum joni noon to yidde ko sardin joni banggue ma o jiɗmi doosa ɗum min mi roosa banggam o banggue keddiɗo mbiyeɗen kaali tan diji ɗum doosana en aduna yaara yeeso kadi yidde weeɓani ni no jiɗirɗa billahi wallahi kumbis mami rokke changement ha Sénégal fof an Amadou rokki kam chance mami weeɗe changement mi walluma siba Allah mi yiɗma eyyi saabu ni no jiɗirɗami kam wallahi mi weltoto hen tan mi walluma waɗma jappale wallahi gornam An ko Kalidou wokkima sen. Kalid kay layanam tan min mbaɗɗa kam buggel tan min yomi layana tan mbiɗa andi aɗa yiɗi kam a hersat debbo ne heewi gacce ha ma e wona hay so yiɗi layata min noon komi gorko mi yettinanma tan nguuren belɗam wallahi kala ko jiɗɗa min hen da Amadou. Min mi wona guije. guije Eyyi. Min mi wona morom ma. Sa yiɗi morom ya yiiloy ɗum ladde. Anani? Anani? e wadde an darkindarɗam kika wadde boyɗi penal ar ko mbi Kalid en mbawi felde la ilaha illallah jiɗɗomo yidde gon kam wiyata wona morom ma Kalid min asande gaska ko mbi jon a majjani ɗe to baɗe baɗe mi yehi nder ceerno oɗo
pour walla de man la jël to onon safara no xam no ceerno wiyeteɗo ceerno moti ko yaasi waɗi ceerno anda waɗi mi eli toon kono no cikkirnomi ni wona noon yaari haɗama nande ɗum bakke goɗɗo walla joɗɗa ha jiya ka fotani yiide woni deƴƴum décision kalata holko saabi ɗum e holko addi Jenaba haala ngel nanama haala mi komi wawa an ko kalta an tija waɗi erreur mawɗo mbiɗa wawi wiide ko erreur mbiɗa wawi wiide kadi wona erreur par ce que sagam fof ko pourtani en ɓen jogui ɗum waɗanno kam dogde jamma e ñalawma subaka kikiɗe kono kala ko heɓti kam hen jinmi ko gartina hakkille ma gartina miijo ma kadi no feewi ganda ɗum ɗon fof addani o probléme fof ko sababu nde yimɓe ɓiɗɗo hakkude men a majjani ɗe balɗe fof komi ko rew tan mi ñamani mi yaɗani kono wona ɓiɗɗo hankkadi taki mbeɗa woya ko ɓuri sasa ko hoyani e woydu oɗo ceerno moodi e ibrahima ɓe mbaɗi kam gueɗe mi wawa yidide ɗum ha abada ko waɗim min ɓe komi fotɓe min o wi kam komo ɓuftami pour ɓiɗɗo o fotini o waɗi kam chantage omo nano ɗum e réseau sociaux ji haɗa mi haalde ɗum banggue goɗɗo bébé mi wiyomi haalani aɗa wawi yide ɗum banggue goɗɗo an Jeynaba an jaaha e ceerno o waɗama photo omo waɗama chantage an Jeynaba an hande a mettini bernam a mettini bernam Jeynaba a meeɗani mettirde bernam mais hande a waɗi kam ko mettimi an Jeynaba ko jagguɗomo ha aɗa yaha e ceerno eɓe waɗama photo o wi komi ɓuftani deke ko waɗɓe mi piége mi tinani to ceerno woni te ceerno moɗi on woni eɓe namdo kam kalis 4 millions holto ƴettanmi 4 millions walla ɓe namdo ɗum e réseau sociaux ɗi holno mbaɗanni ɗum tan ɗe waɗi de ba e Jeynaba an Jeynaba an ko haalata ko ha tija ɓe jeehi haɓe mbi kam pour mi leldo e ibrahima kono ɗum an Jeynaba an a leldo e ibrahima mi maaya ɓurani ɗum ɓurani kam ɗum aɗa andi mi watta ɗum ko gondumi e ma ko mi meeɗa wofdema te wona hande non Jeynaba sino koye a suudi kam kay min mi fetta non yafomi Jeynaba an wallam wayi yafomi an aɗa yaha e ceernoji ɗe ɓe waɗama photo ɓeɗe waɗama chantage an haalanani haydara Jeynaba an a mettini kam berdam hande mais ceerno to woni fof mami yimo hande billahi somi yimo billahi mami hirsumo min hay goto waɗata ɗum ɗo an hande vraiment Jeynaba an waɗi kam hande ko metti kam mi ala probléme yafomi tijani yafomi an Yasin an pota hewde bone an kewɗo bone wayra kono mbaɗani siborto kono cukorga yo lallita jara Yasin rentomi mi rentoma Yasin ɗeɗo balɗe fo aɗa yiiɗo probléme kono mbaɗa hokkuma nder hen sa sikki komi pulɗoma noon a funti hoorema a nani ay gonɗo dowo ko on ƴeewonmi e sukaɓe ma Yasin oppammi deeƴa gonɗo dowo la ilaha illallah ono ƴeew an Yasin an ko woni an ko ɓeɗo ɗon taɗo no kin kon ni an sakkino yimɓe wawi an Yasin somi jaami
funti hoore ma a funti hoore ma ay yow si dem ɗo joni haaki oɗo ma mi waɗa ɗum haydara ɓiyomi o jibinaka noon on jibina on jibina woni sahra oɗo jibi ko ndentoɗa kam min ɓiyomi o jibinaka taw ɓiyomi o on fewnaka taw ni yasi jimi ko goppa kam mi deeɗi yasi goppa mi deeɗi ayata ko woni ana teppini yimɓe an hokkan dekiraɓe ma jam an hokkan bandiraɓe gottuma jam an ko woni an andu hoore ma jimmi ko ya andu hoore ma numarami na lori min o leptira yilan nanɗa e galle he a tampini min jam a tampini min ñalawma a hokkani min jam minen a lori min a lepti min ko woni yasi ɗo de ko welɗata galle ko min Zahra Cissé woni a funti hoore ma a funti hoore ma ha woni a hokkan yimɓe mimi foftinam a hokkan yimɓe salam la ilaha salam tene ay ɗum jilaɗo ma lorma gila wona ta galle ana woni seydade on yasina to jeeya amin wa jeeya amin son bayna kan ana wari yimɓe wayi ana wayta ɗum wona ɓe nder galle juuɗaɗon accutat juuɗ wa gon fof jowte mbimi anani an yasin ɗum ɓeynani wawi juuɗ ko tawɗa moɗo gergertono jamɗo bomba ɗi ko ɗo tawata kam ay ka naafide min ɗo kono mi haalama mbaɗa annda hay kaalido mo jibinani wona jam iskaɗa ande an a jibinani kaalido yaram iyan ko jam iyan kam aɗa wuuri in gila rawani ha joni nanɗa taɗo no kaɗa yayam taw ɓaɗa ɗo wuuri tan ko jam moƴƴi taɗo tan noon kaɗa yayam